ngam wawde natnude cimtol ngol e lefol hunde e maggol waylama seeɗa kono ko haala e maggol ko fof ko gonga te ko dogata ɗo fof ko hunde watnode min komi pullo te fawade e aada amen nde gonnomi cukalel nde ko min adotono finde kala subaka sabu ko min ɓurno famɗude mi tenoyanno mi huɓɓana jawdi amen ngati cuurkiki ina haɗanno buubi tampinde jawdi ndi caggal ɗum mi hofnoyo jinnaɓe am mi fuɗɗo noon ƴettude ɓirdugal ngam ɓiroyde nayi amen ɓawo ɗum mi hontina gooleje mi duppita jawdi ndi mi aynoya e aada amen ko cukalel foti aynoyde so wona ɗum jomum ala nafoore wadde gaynaka ko min waɗɗino gila komi cukalel tokosel miɗo horsinno babam te kala ko babam waɗanno miɗo yinno wadde ɗum so omo juula mi juldanno e makko e nder ɓerdam miɗo teddinno Allah e babam no dolam potirno miɗo mawno tan yidde welde Allah e babam ina ɓeydo e am baba mbiɗo yetta Allah e dañde baba baɗanoma ni a rokki kam kala ko ɓiɗɗo ɗaminino e baba mum kono mbiɗa yiɗi kadi ñagadema hunde mawde mbiɗo ñaguima heɗademi so tawi kay aɗa heɓori haalanam hol sohluma so a jaaɓe jinmi ko jokkude jangde am jinmi ko yaari duɗal ngam jangude ɓurana ina tiiɗe am ko ɗum tan duwimi tinno jaɓanam hol goɗɗum ko jiɗɗa hay batte baba moƴƴi eyi ɓingel am mi jaɓi wadde jahata ko bawsi ɗuɗal sek ibrahima e yo jarama baba yo Allah won ballo kadi yo jam Allah rene amini baba ya hebloy kake ma mbiɗon yaha baba moƴƴi a jarama kadi mi yehi mi waɗi bawsi duuɓi 3 ngam jangude qur'ana to galle Sheikh Ibrahima wona min tan goto amin kewno min jangi dosɗe diine l'islam fof eno l'islam foti wurdede giwmi ɗon paami Gombe jangumi toon kadi l'islam duuɓi 2 ko toon to Gombe to jangumi no ɓurana firdete caggal ɗum mi waɗi duuɓi 2 Maiduguri ngam jokkude jangde nde gadmi Zaria tawi mi watti jangude e windude Arab mi waɗi Zaria hitande ngam luggiɗinade l'islam nde jofnumi jangdam Zaria tawi mi dañi duuɓi 22 miɗo yiloto noon jaarumi Arabi Saoudite ngam jokkude jangde kono ko nden babam wi yomi artu wuro amen miijo babam ko yomi heddo wuro amen min gona e ɗaɓɓude no jaarim Arabi Saoudite ngam jokkude jangde kadi o miijino ko resnudemi hadam yawtude leydi gondi
ko ɗum o noddirnomi wuro amen donkumi ɗannade keddimi wuro amen mi waɗi ɗon hitande nden hitande fof mi jokki golle am gaynaka مالك يوم الدين gontumi kadi janginowo e elimanu wuro amen kikiɗe goto tawi min garti ladde min juuli geeƴe caggal ɗum min jooɗi amin kirto e nder yewtere amen babam wi komi resani ko ina muusi ɗum kono min miijimi ko jofnoyde jangdam Arabi Saoudite hadam resde a miijima ko rewɓe ma jogori wonde ko mbaɗaten ɓe baba a majjani mi suwa taw resde miɗo andi kay kono sago Allah ko yo gorko jogo rewɓe ko gonga ko ɗum woni sago Allah wadde res tawde ko ɗum woni sago Allah ala baba jinmi ko ɓeydade andude Allah ko ɗum woni muyam ɓurgo tidde miɗo welti e yarlitare ma kadi mi faami miijo ɓernde ma kono nene ma miiji ko Arabi Saoudite woɗɗi no feewi yahduma toon ko semmu o huli ko njaha mbaasa atude haa cayi ma en jewtu heen subaka jango Babe! caggal ngol koylol kulɓiningol donkumi ɗanade jamma o fof mbalmi ko joɗade mi miijinoma haalande babam caggal ɗum miijimi taw mi jarani ala ko mbanmi on subaka so wona foftade nde hakikiɗe min juuli min gone hirtade amin jewta no min gaɗorinoni caggal ɗum galle fof naati nder cuuɗi ngam lelade minne no heddiɓe ɓe nattumi suudam mi ɗani tan koyɗumi koyɗol gongol ɗon e ɗon ɓingilam holkam mbaɗata ɗo mi andani haɗa yiɗi mi nawtuma galle mon
Ɓingilam, miɗo horsinma. Ngol koyɗol ɗimmol hulɓinaani mi. Mi warñaani no gadanol ngol ni. Kono mi won e miijaade holi o gorko jiɗɗo dandude mi. Holi o etotoɗo famnude mi. Ɗon tan jaltumi suudam. Miijimi haalande babam. Cifanimomi koyɗol ngol fof. Ɗon e ɗon o wiimi. Ƴeewoyen billejo, hebloyo njehen. A addi worore? Eyi, mi addi. Nda. Halanam. Ƴettu wotere. Mawɗo, ɓiya woni ko juuɗe sukñaaɓe rewɓe. Eyi. Ɓe ɗeɓi wardemo e nder balɗe ɗiɗi mbarde ngarɗa mi yewdidate maɓɓe. A yii ɗum ɗo? Eyi. Rewnu ɗum e hoore makko. Eyi. Haade makko lelaade. Eyi. Ɗum ɗo noon ruggat ɗum ɓura suudu makko kicciiɗe. So Allah jaɓi o wonta yiitu koyɗol ngol. O wonta yiide koyɗol ngol? Ala, ngol wonta arto e makko haa cay. Eyi. Moƴƴi. Gasi. Moƴƴi. Eyi. Moƴƴi. A jarama. Mi weltima no feewi. Ko hay huunde. A jarama kadi. Laawol jam. Baba. Hoko woni? Mi hoyɗi kadi gongol. Ngol koyɗol woni? Gonnomi ko yande e nder luuro ha seyɗaneji peñanimi. Baba. Goto e majji ine jogino ñiiƴe ceelembe e ceganeji juudi. O wi somi diwani janmi e luuro he takrakti gondi caggalam ndi waratam. Nde jami ha mbimi mbiɗa diwa gorko mo comci daneji feñanimi. Holi on jom comci daneji? On paabinoɗomi e koyɗolam ngula. Holko o waɗanma? O namnimi so moɗo yiɗi hodde galle amen, mbimi eyi. O wi so moɗo yiɗi o wallami, mbimi eyi. Tan o muɓɓi luuro ngo ɗon e ɗon. O artirimi. Hade makko e yaade, o wi omo horsinimi. Tan o majjirimi. Seedaneji ɗi noon? Nde ɗi jiimo, ɗi ndok. Yawleloyo, a hoytittako hankadi. Baba, miɗon signa kulol. Ko kalta ko, koyɗol tan fotanima hulɓinne. Wona koyɗol tan, ɓuri ɗon. Ɓuro leɗɗe bileje ɗe, jaaleloyɗa. So koyɗi ɗi garti kadi, jango subaka jehen tokoto, yewoyen bileje goɗɗo. Eyi, eto lellare. Jamma dewɗo hen o mi hoyɗi. Jammaji 6 dewɗi hen ɗine kadi mi hoyɗi. E nder ɗin koyɗi fof ko joom comci daneji tal o faabatomi e seyɗaneji ɗi.
so mi wondi e makko mi heɓat kisal miɗo tino e ɓerdam omo renami kala nde heen koyɗol joofi omo wiyami ɓingilam miɗo horsinma o meeɗani waylude haala ndeen puɗɗimi famde o gorko peñanowomi e koyɗi ko annabi mo ɓurana wiyata annabi isa mo kerecien en mbiyata yeesu almasihu o caggal ɗum kemmi koyɗol cakkitingol ko ngol wonno jeeɗiɓol ɓingillam ko gonɗa e jangude ɗo deftere nde mi famani haɗa yiɗi mi famnuma nde eyi miɗo yiɗi kay muhammed nde deftere iwi koto allah woni e mayre ko haala allah ayeji gonɗi hen ɗi fof ko allah e hoore mum longini ɗumen dendagal tampuɓe rondade dongle tedduɗe ngare e am mi rokka on foftere ɗale jimandi am fawo e dow mon goppon mi jangino on ngati miɗo ɗaati miɗo yankini kadi ma on taw hen foftere pittali mon jimani am hino weeɓi fawade te dongal am hino hoybi a meeɗi nande laawol ngol gonga o e gurdam ɗam hina haale ala mi meeɗa nande ɗum ko min woni laawol ngol woni gonga o woni gurdam ɗam ala bawɗo yettade baaba o taware wane e am holi an gandirɗami ko annabi isa addimema ko rokkudema gurdam ha cayi so a jaɓi komi dandowo ma komi allah ma a wontat ɓi allah allah ina jogii ɓiɓɓe ɓiɓɓe allah jibinira ko ruhu allah ɓe jibiniraka tewu e ƴiƴam haɗa gonɗini allah eyi miɗo gonɗini allah so haɗa yiɗi dandede gonɗinam minne ma aduna o addane caɗele kewɗe kono welto ngati mi fooli aduna o bela haɗa yiɗi jaɓɓade me ɓernde ma eyi miɗo yiɗi jaɓɓade ma nde pirmi law on subaka mi jimi ƴeewoyde chrétien goto koɗɗo sara wuro amen ina wiye jonathan jinnomi ko jewtidde e makko ngati ko gorko moƴƴo te miɗo hoolinomo jaytanmomi koyɗam jonathan heɗimi no moƴƴi caggal ɗum yeehi bawsi noddoyi bajotoɗo goto omo andunomo no feewi sabu on bajotoɗo ina aranno wuro mabɓe alet fof pasteur fadam ɗo mi noddoye mouhammed min ngar eyi ya
eyo pasteur a arti moƴƴi to Mohammed o moni ko o eyi ko o woni Mohammed no mbaɗɗa pasteur ɓaɗo bisimilla a jarama pasteur Mohammed pasteur aɗa nanda e jambar sehil ma Jonathan haalani kam koyɗi ma jinnomi noon ko jaytanaɗami ɗi gotol gotol ko gonga pasteur e ɗe balɗe mi hoyɗi koyɗi kulɓiniɗi yimɓe ɓorniɓe comci ɓaleji jiiɓi hakkillam no feewi sabu ɓe jiɗno ko wardemi gotol hen fof ko gorko ɓorniɗo comci daneji faabotomi o wiyete ko Isa ko kanko woni lawol ngol gonga o te hay goto wawa yaade to baba o tawa rewane makko o wi kadi yomi jaɓɓomo e ɓerdam mi jaytani pastor o ko koyɗunomi ko fof ɗon e ɗon o wasiyimi wotomi lelkino yomi yawno mi jaɓa Isa wona joomi am e dandowam mbele haɗa heɓani jaɓɓademo nder ɓernde ma durnu miijo no feewi Mohammed sa jaɓi mami ɗowe ma yi Isa wontat sewne a nder ɓernde ma refto ɗiɗo kongi min Mohammed mi jaɓi Isa ko Allah am ko danɗo am o janginimi ñaagunde newinde tuubmi bakkatujam lawol gurdam amin mi jaɓɓima Isa te o wonti dandowam Allahn mi muɓɓita gite tan tilmi e ɓerdam weltare e deeƴre nde mi meeɗa heɓde mi heew weltare ɓerdam hoyti gati mi natti hulde te fayiram sa yino ɗon tan tinmi ruuhu Allah o ina duñami faade e nenam e babam beele moɗa haalana ɓe mi heɓi yurmede Allah e nder gurdam ala ma taw gonmi ko e hoydude ɓiyam wonta kercien ha mi wawata mukk jaɓɓe ɗum mukk ɓiyam wonta kefeero mi joɗata ko e makko mukk Allahu akbar Allah Sami Allahu liman hamida Rabbana Allahu akbar Allah balɗe seeɗa caggal mum babam namdimi holko gondumi ngati o teskima miɗoni janga bibal te mi natti yaade jama o laaworimi no feewi ko wayni meeɗa wadde e galle men so wona hande te miɗa rentinma mami hat ko wayi ni wattude gongol nden noon aɗa wawi suɓade goppa Isa walla jalta gallam ko ɓuri yawde ha abada ka babam aɗa andi mbiɗa horsinma miɗa hormima kadi mi ala anniya waddema ko boni walla ko fewani kono alay sago ganda komi ganniɗo rewde lawol ngol cikkumi ine feewi ngol te mami heddo e wonde chrétien hande Isa ari fof hollami to paami nden babam andi wawata woppinde mi hoolanam o wurti yimɓe galle ɓe fof e jonjemi ha ñande Mohammed yaltugay arɗo yarɗum ɗo jiɗɗa noon ko yarnudemi o posone yar goppa haala miɗa wawi ñagadema hunde wotere yawnu haal miɗa yiɗi torade hadam yarde haa
sa yiɗi toroɗa toro mi wondaka kono sa gasni yar heɗomi annabi isa ko sababune ma jardanmi oɗo posone mi watti hoorame juuɗe ma yahleloyo babam e koreji mum mbaɗi batu ɓe kawri somi maayi tan yoɓe beddomi e caangol he kamɓe fof ɓe tombino ko maydam natoymi nder suudam lelimi ɗanimi hay hunde mi tinani ɓandam nden yehi ha jengi jaltumi tutoymi caggal mum ɗantimi jam yamol haydara kewani subaka law jango mum ko min fof adi salminoyde babam komi mayani ko hamnimo hano fewi ɗon e ɗon o yehi o yiidoy e mawɓe l'islam ɓe beele ɓene ina jagga chrétieji tubnuɓemi ɓe ko ɗum ɗo woni ko ñawoɓe ɓe taƴi tuubɗo e diine goɗɗo warete onon fof oɗon gandi no ñawoɓe l'islam baɗirta hande ma o walɗo kono subaka law nde babam arti on kikiɗe rendini yimɓe galle ɓe fof noon felliti riwde mi so weeti noon palode o haalaniɓe ko ɓurno wonde goƴa makko ko mbaɗe kala ko mbawɗon beele gueɗe makko ina timma hande on nani itte balɗe makko ɗum kay accide min hen tan yaltu yal koddiɓe ma mi wawani hoddo e ma ya lawol ma ya ruttan mba tuuba e paɗe ɗe addu mbimi acca janmi e leydi gonmi e umde ko kural lañal fiɗimi e rangalde museki mum ina mawnuno no fewi ko miɗemnoɗo faɗɗade mi yiyatano hay hunde kono hakkillam yahano gonmi e miijade no itiranmi kural ngal ala e sago sikke ala ko ngal toka ngal wadde somi leeli ɗoftengal tan ngal waratam miɗa anduno ko ponni wadde ko ala e sago mi tinno ɓernde mi wawano ummade jaggumi e kural he ponmi ha ngal yalti tan ƴiƴam woni e wanjade kono allah addanimi gorko goto jeeyaɗo wuro jonatan en on wonno ko e raddude e saraji he gorko o ina anduno kabaru am omo anduno miɗo jogodi e bandiraɓe am e kureji am fof caɗele o wallimi ha jettimi lawol otoji ina kewno rewde ɗon o addimi ha e dow kallu he min padi ɗon ha oto goto ari gorko o yoyi chauffeur o jungo on dari
nawami l'hôpital. Ko Allah neldunomi on oto ko kanko faabimi ɗon kadi. L'hôpital mo nawnomi o ko gandiraɗo moƴƴude safara kono jobdi makko ina satti. Ko chrétieji wuro Jonathan en mbaɗanimi piye ha mbawmi oppirede. Mi woni e l'hôpital he ko ina ɓura lewru miɗo ɗiftira seeɗa seeɗa. Caggal mum yimɓe wuro Jonathan en jaɓɓimi gondumi e maɓɓe ko ina wona hitande feccere. E nder ɗum babam tini ko ɗon gonmi o haalani yimɓe sariya ɓe ɓen ñaawi yomi sokke lebbi 6. caggal nde cokami lebbi 6 jaltinami policeji gartirimi ha wuro amen. gila nde gartumi nde babam noddi kodeji amen fof wi ɗumen yo tinno e am. ɓe ɗaminino ko soɓe kolliri kam moƴƴere e neware mami yejjit Isa. fawti hen kadi babam fodanimi kolce 100 yantude e kalis beele mbiɗo resa rewɓe 3 somi jaɓi woppude Isa. o woni kadi e walludemi no jejjitirmi ko yawti ko. duttimi e gaynaka jawdi babam fodde lebbi 7. koreji am fof cikkanno komi arti hankadi mi wonti ko ɓe goni ko. to nder fittandam mi tini hoolaram nana rostoro seeɗa seeɗa pammi babam e koreji am goni ko e etade seednudemi e Allaham. tinmi kadi ha joni mi suwa udditande ɓe ɓerdam. Nat jam wali baba. Jam wali. Kori won ko dani ko mawɗum joɗo ɗo. ɓingelam jiɗnomi ko jewten ko fayte e ƴamal ma he. ko fotno waɗede fof waɗama ha timi. baba mbawatmi tan ko yettudema e ko mbaɗanɗami ko. kono ha joni won ko jinmi mbaɗanami kadi. hal ko jiɗɗa fof a heɓat. baba jafoɗa dey kono a wawata waɗandemi ko cohlumi ko Isa goto wawi ɗum. kono holi ko Isa ma o wawi waɗandema komi wawa. aɗani haal. baba beele aɗa wawi rokkudemi gurdam ha abada. ala mi wawa rokkudema gurdam ha abada. baba tawde noon a wawa rokkudemi gurdam ha abada wadde mi heddoto e Isa almasihu. ummimi wuro amin moleyimi to Jonathan mbanmi toon duuɓi 2 e nder on dumunna mi tinani e ɓerdam hay ñalawma goto yidde jokkodirde e koreji am. mi sohlano ɗum ha waɗi ñalawma goto kemmi oɗo kabaru babam woni ko l'hôpital ina rafa ha no feewi ina yiɗi yiidemi. baba ɓingelam a sohluno yiidemi. miɗo ñaagoma yaafoya ɓingelam.
yafuya baba. Mi toñima no feewi ko majjere wonno mi waɗi ko feewani kono a jagginani mi ɗum. Min mi yaafi mama gila ko ɓooyi baba. Ko jiɗɗa wiide ɓingel am mi meeɗa ñagade ma yafuya. Ko gonga kono bibal o jangini min ko yaafade a faami. Ɓingel am ɗanto e Allah ma o no doole ma potiri. So a yiɗi o wonat Allah ma anne baba. Allah kereceji o mi famani. Holka famani baba. Bakkatuji mbaɗmi ɗi fof aɗa sikki ma o yaafumi. Kanko ko Allah yidde o namnakima so wona hunde wotere. No foti ɗum jarata? Ala ɗum sodetake ko dokkal. Dokkal firtanon. Sababu nde Isa almasihu sa jabi o wona dandawo ma tan o rokkete ngurdam ha bada ɗam. Aɗa yiɗi jabde mo e ɓernde ma? Eyi, miɗo yiɗi heɓde ngal dokkal. Aɗa yiɗi toroɗen min e ma? Eyi. Reftu hen. Eyi. Isa mi ari e yeso ma. Isa mi ari e yeso ma. Bele aɗa yaafo bakkatujam fof. Miɗo yiɗi kadi. Bele aɗa yaafo bakkatujam fof. Miɗo yiɗi kadi. Ngona joomi am dandowo am. Ngona joomi am dandowo am. Amini. Amin. Joni noon mami toro bele aɗa sella. Ala ɓiɗa tornoɗami selluɗe. Ko haɗata mi famani ko Allah woni cellinowo walla? Kono mi yiɗa sellude. Yiɗmi ko yiiɗoyde. Yiiɗoyde dandowo ono Isa. Waktuji tati caggal nde min tori babam natti. O maayi koye deƴre e weltare ngati omo andi to fayi e holi jogorɗo jaɓɓade mum. Ɗamawo hawroyde Isa o rokkimo maayde ko alda e kulol. Beltal amen ngal kadi momti kala museki e mette ɗe min keɓno. Allah itti fof ha laaɓi. Ko mbiɗa anni musidɗo am aɗa heblani yaafede bakkatuji ma. Allah ko joom moƴƴere e yurmede, joom goonga e peewal. Ko Allah woni laawol ngol woni goonga o. Koye makko tan mbaweten heɓde ngurdam duumiɗam. Heblano jaɓɓade mo. Accu o wona Allah ma e dandowo ma. Musidɗam, aɗa heblani hankadi tuubde e jaɓɓade mo. O wona joome e dandowo ma. Kanko de omo hebli, omo fadma. Noddumo joni mo rokke ko
cohluɗa ko fof ma o waɗe polɗo e nder gurdam. bandiraɓe, ina hani jinnaɓe ndena kadi neha sukaɓe mumen. baba mum mohammed ne kay ko noon watno, kono noon mohammed diwti kerol. ko ni woni baba makko handinimo e mayde. mohammed ina wawno ruttade wayla jaɓɓal leƴƴere arta, kono gasatano hakkille makko jaɓano, sabu omo andi e ɓernde makko ko yi ko wona koyɗol tan. enen ne kay so en nandini hakkunde mohammed e baba mum e hakkunde yeesu e allah, jiɗɗe men gonata goote. baba mum mohammed feliti e ɓernde mum wonde ɓiyum foti ko mayde sababunde bakkatuji mum. ha tengti noon e miijo makko mohammed waɗi ko bakkar ɓurɗo bonde, suɓade allah goɗɗo. allah baba o noon suɓino e ɓernde mum ko yo yeesu may sababunde bakkatuji yimɓe fof. ina wawi tawa oɗon namɗo koye mon ɗum ɗo: yeesu kam beele meeɗi waɗde ko metti baba mum? ala, mukk. e nder linjila macca simore 3 allah haali ko fayti e yeesu, wi'i ko o woni ɓiyam mo korsinmi o. ala fof nde yeesu meeɗi waɗde ko wawata mettude allah baba o, ɗum meeɗa waɗde hay gotol. wadde noon holi ko adani allah baba o muyde yo ɓiyum maayi e dow piŋirgal no mbaɗɗo ko boni ni: gacce e koyera, kuuro e mum haa keewa. holi fof no baba timmuɗo woppirta ɓiyum maaya nden maayde bonde e dow piŋirgal, tawa ko ɓiɗɗo korsinaɗo mo meeɗani waɗde ko boni. so en jiɗi famde ɗum, ala e sago duttoɗen e nelal yeesu ngal. ngati e goonga yeesu arano e aduna he ngam wadde sago mum. o arno ko timminde sago baba o. te wonno sago baba o ko yo ɓiɗɗo o rokkir gurdam mum ngam sottude bakkatuji aduna o. e nder linjila yowana simore 3 aya 16 haala allah ka ina hen wi'i: ngati allah yiɗi aduna o haa rokkiri ɓiyum bajjo o mbele kala gonɗinɗo ɗum ina wasa halkade, heɓa gurdam haa abada. simore 17 ndene ina wi'a: allah nelirani ɓiyum e aduna he ngam liɓde aduna o. on lelirimo ko ngam dandude aduna o. musidɓe tedduɓe ɓe ciftore allah waɗi ɓiyi ko bajjo o sadak ngam men. allah holli en laawol faade aljana. wona golle men moƴƴe walla ñamgolluje men woni ngol laawol. wona koyɗi, wona jiɗɗe. hay sinno en jii allah ina hutoro ko wayno ɗen geɗe heen sahaaji ngam yettinde en nelal mum. woni laawol dandore ngol ko hoolaare. ko hoolaare fawinde e yeesu almasihu. o haali ko fayti e hoore makko o wi'i: ko min woni laawol ngol, woni goonga o, woni gurɗam ɗam. hay gooto wawa yahde to baaba o tawa rewani e am. mbele oɗon jiɗi welde allah e heɓde hoolaare ko on yahoɓe aljana? so tawi ko ɗum woni ko jiɗɗon, gande kadi ko ɗum woni ko allah yiɗi. wadde toroɗen jomiraɗo mbele omo yaafu bakkatuji men, o rokka en gurdam haa abada. allah joom moƴƴere, min komi bakkadinowo, mi wawa heɓde dandore so wona nde jomiraɗo yeesu yaɓi arde e nder ɓernam. yaafo bakkatuji am. amin. so on torimo to ɓuri luggidde e ɓernde mon, koloɗe allah yaafima bakkatuji mon. wadde bisimilla mon e hakkunde ɓesgu allah he.